salmini on goto e moɗon kala inde mum e yettode muɗum emin gardina e salminago go mo Allah ardi commune mo Pété woni le premier magistrat de la commune de Pété en l'occurrence monsieur le maire Moussa Abdoul Thiam Dede Thiambel caggal nde min calmini monsieur le maire e min calmina denndangal délégué de quartier ji wonɓe ɗo henne e nder wuro ngo min calmini kadi yummiraɓe meɗen ɓe ganduɗa henne kañum goni bajjenu gohuji e nder wuro ngo min ƴetti salminago kadi min pawi ɗum e juuɗe babiraɓe amen notable uji mawɓe halfuɓe wuro ngo min calmini dendagal rewɓe e sukaɓe wonɓe ɗo henne ɓe hande ɗiɗo probléme aji kalaɗi ɗo foof ɗiɗo probléme aji kalani ɗo ɗi foof ko probléme aji ɗi ganduɗa guila min mbi bisimillah e golle ɗe o wi ko probléme aji ɗi ganduɗa guiɗo o wi bisimillahi e golle he kawam Sada ene wawi ɗum settade o wi Sada ene wawi ɗum settade komi garɗo e makko o wi komi garɗo e makko mbimomi komi jiɗɗo andude holko woni caɗele wuro ngo caɗele wuro meɗen mbeɗa sikki tan o wi mbeɗa sikki ala hen foof ko yejjiti mbeɗa siftora o wi mbeɗa siftora hen o wino kam ko fate guesa ba o wi noon ko fate guesa ba ene wonno ñamade ene wonno ɗon nde yoɓanoka taw o wi nde yoɓanoka taw min namdi no foti woni ñamade nde o haaldi hen e kawam yero makko yero wonko kaw yero haali hen kono caggal ɗum min kalana kadi wonde wona kalis wona ñamade nde tan ko ñamade nde ni ɓe dañanino ɗum feere kono probléme o ko pompe wonno pompage o wonno addude ndiyam kono ndemin jeehi kadi ha nder nde o wi ndemin jeehi kadi ha yeeso mum pompe kaletenoɗo o wi kadi pompage kaletenoɗo min e yiyandam o wi kanko e yiyande makko wonko keddirinomi famde hen o wi wonko heddino famde hen saabu noon ɗo banggue jangde amen o wi to banggue jangde mabɓe komin docteur o wi koɓe docteur komin ingénieur uji e banggal physique donc kala ko fate e pompe en o wi ko wayno fate pompe eko wayi noon somin kalanama emin gandi holɗo doole mum tolni e holko foti hutorede donc somin nani pompe mo ganduɗa e yiyande amen ene ɗeɓi weyodirde e komin cikki foti no wonɗe ɗon ko min dartoto min ƴeewa ƴewtidade d'abord hamin paama ɗum tagui min gartani e on ɗon probléme ɗum ko goho nde min kaale haala ndiyam ɗam forage o haalani kam o haalanimi noddumi suko goto en wiye Ibrahima Diallo o wi noddumi suko goto en wiye Ibrahima Diallo ene liggo OFOR woni office national des forages ruraux woni société tan état o joguiɗo tan ndiyam ko fate ndiyam en milieu rural o wi en milieu rural Ibrahima ko sehil miñam o wi ko sehil miñigo Aliou Badara kamɓe jangguide guila ɓe goni lycée yaltatano galle amen Allah waɗi hande koye ardiɓe ɗo OFOR ɗo jeeya noddumomi Ibrahima mbimomi komi jinnoɗo andude forage mo Pété o holko woni probléme o Ibrahima nuli ɗo hen yimɓe ɗum fof min mbaɗi ɗum min meeɗa haalande on ɗum Ibrahima nuli ɗo yimɓe o ari o haalani min o wi min probléme actuellement moɓin jogino ko forage mo Pété o débit muɗum gardini mum exactement wona ɗon woni probléme e kamɓe e hatte gandal mabɓe mataw ko probléme réservoir joguiɗen woni exactement ɗum addi hande eɗen kaala haala château d'eau mi nani noon wonde monsieur le maire walla e sikkam ko monsieur le maire foti wonde addi ɗo yimɓe pour liggade peut être e deuxiéme puits de forage aɗa andi ko kalanmi Keur Massar ko wonko ganduɗa ko gueɗal laamu forage uji eko wayi noon ko gueɗal laamu
wonno gardata wayata ko ngono gonɗa e foɗodirde emo Allah fawi ɗo no minen noon emin ndento ɗum min mbawi tan ko diisodirde e mabɓe diisodirde e mabɓe min ƴeewa holko woni probléme o tigui rigui somin kalanama somin mbawi safrude foof min mbaɗa somin mbawa komin mbawi ko haqqe ko Allah hokki min ko min nanna hen junggo amen ko ɗon min mbawi haade saabu emin gadori wiide wonde neɗɗo ko konngol mum neɗɗo mo ala konngol wona haydara minen noon min gonata rimɓe ɓiɓɓe rimɓe jibinaɓe ndimago ƴiƴam ndimago dogata e mumen ene jaaha ene kaala sababude politique juste ha wele yimɓe min mbaɗata ɗum mukko abadan ila yawmi din donc mbimi sinno ko mairie min poɗontono emin mbawno wiide aha kala ko peete suuti min gummomin daro hen kono Allah waɗi wona Allah wurtani min e mairie tan Allah e bawɗe mum wurti min koye wiide emin jiiɗi ardade Sénégal foof no foti Sénégal hande ene yaare ɗum min jiiɗi ardade somin dañi ɗum noon renduɓe peccat nomin gardata ɗo ni emin kalande e caɗele lappol ngol min puɗɗi guila hecci hanki somi haalani on caɗele ɗe keemi on mbiyata kam Amadou min jaafimama sabu ko an woni minen goni an emin gandi jade jooɗiɗa foof caɗele gonɗi amen foof gasi ɗum noon ya woƴoye ɓe to ɓe gandama ɓe mbaɗanaɓe kene taga sa umima ɓe ndewa caggal ma ko ɗum tagui kala ko mbaɗa waɗa saaha foof mbaɗa ƴeewa gueɗe ɗiɗi mi haali ɗum e audio ñande hen nde mbanmi ɗo émission ɗe neɗɗo so tawi ko neɗɗo so tawi ko aadiyanke somo waɗa omo foti accude haqqille gueɗe ɗiɗi omo foti miijade est ce que ɗum ɗo ko mbaɗanmi ko so yajñama mbaɗa hattani ɗum est ce que ɗum ɗo henne ko mbaɗanmi ko so lutti est ce que mbaɗa hattani ɗum so tawi so yajñama a hattanani walla so lutti a hattanani joƴƴin saabu sa suuti ma addu espoir yakar yimɓe jogo yakare ma cikka caɗele mumen cafrima cafra ɗum hande taw janggo koye lornanata ɗumen ɗum noon ɓawde tan minen hecci hanki nde ñaami Richard Toll nde woodi waaji goto ƴetti konngol o wi kam an kam Amadou Ly an ka pouvoir walla ka opposition mbimomi mi wona pouvoir mi wona opposant par ce que gonɗo e pouvoir kam ene weeɓi heɓtinde eɗen jogui ɗo henne ko taari en ko woɗɗani en ɗo à 7 kilométres wona mi innani hay goto wona a faami walla sa yaari ɗo gummimi ɗo to mbalmi to henne ene jogui ɗon woɗɓe nan ɗon wona e foof hande koto mabɓe to mbaloytumi hande koto Moussa Bocar Thiam mbaloytumi min jeyaka e laamu ɗum ene leeri min gonani e pouvoir min gonani so tawi opposant so tawi wonde opposant ko wonde neɗɗo mo ganduɗa kaɗa haasidano yimɓe wonɓe ɗoɓe ko aɗa ƴetto yimɓeɓe ko aɗa haala yimɓeɓe saaha foof ko boni kala koɓe mbaɗi ulla hen leydi sababude tan aɗa yiiɗi bonnitan tan pour heɓde place o min gona opposant ji par ce que min gona on ɗon sifa neɗɗo minen politique momin gardi o politique momin gandi o goto foof ko haqqille muɗum miijo muɗum yidde muɗum arata o haalana yimɓeɓe so tawi ene yoni yimɓeɓe falillahi lhamdu ɓe jaada e ma so tawi yonani ɓe ɓe ƴeewa jonɗoɓe o ɓe jaada e mabɓe minen emin jaɓi ɗum emin jaɓi ɗum tagui
ko ɗum tagi o wi ɗum saabi mbimomi min o wi min mi wona opposant wona opposant mi wona pouvoir sa yiɗi sa yiɗi mbiya komi complément mbiya komi complément woni komi timmitinowo woni komi timmitinowo holko woni komi timmitinowo woni komi timmitinowo komi nanguɗo sénégal komi nanguɗo sénégal ko ngesa ko ngesa peccandi feccani e lowe e lowe wonɗen lowe wonɗen lowe wonɓe ɗoɓe wonɓe ɗoɓe ɓe jabbi ɓe jabbi ɓe ndemi ɓe ndemi ɓe pewni ɓe pewni ha feewi ha feewi machallah machallah emin jaɓani ɓe ɗum eɓe jaɓani ɗum woni ko mbiyannomi haasidagal ngal woni ko wiyanno kadi minen min kasidanta ko président Macky Sall ɓe kalidanta ko goɗɗo mi arata e leñam leñam waɗi ko moƴƴi ɓe wona sababude ko halpular de sababude ko halpular de wona sababude ko halpular sababude ko halpular ko sababu sabu emin gandi emin kumpiti aduna o Allah e moƴƴere mum yaltini min min jii ko woni caggal leydi emin gandi o gollima ko gollima ɗum min kalata ɗum min kalata ɗum kono kono noon e yiyande amen e yiyande amen won lowe ɗe ganduɗa won lowe ɗe ganduɗa ɓe jabbi ɓe jabbi ɓe puɗɗima ɓe puɗɗi kono wonko heddi kono renaka donc wonko boni hen wonko boni ɗum tigi woni renago renaka tan bonet ɗon ene sohli fewnitede ɗon ene sohli won hen lowe ɗe ganduɗa won lowe ɗe ɗum kam ɓe memani ɗum ni ɓe memaka rawni a faami on paami ko ɗum tagi minen o ko ɗum tagi min mbi min gari ko timmitinde gummi timmitinde koɓe mbaɗi ko koɓe mbaɗi ko min gassata hen min gabbata ko hen ɗum tagi ñande hende dillere waɗi seeɗa e leydi ndi dillere waɗi seeɗa e leydi yimɓe ɓe puɗɗi bonnude ko fewna ko bonnude min mi anda holno dañi ɗo yiidete hebde lefol laamu anda holno neɗɗo yiɗi ene bonno ko lamɗo garnoɗo e fewnuno ɗum yahata ko yahata saabu ɗum koye sabu ɗum avancement ala hen avancement ala hen mi wiyani holno neɗɗo yarata hen yeeso wi holno neɗɗo yarata hen saabu ka duttindo yimɓe e caggal ruttinima caggal pour fuɗɗitade oy pour fuɗɗitade minen noon sago amen oy kamɓe sago mabɓe ko tawde ɗo président acci ɗo kala ɗo président haaɗi ɗo min gara min ƴetto ɗon ɓe ɓeyda kamɓene min keɓɓito sen mbi ɗo noon oy sen mbi ɗo noon wona e pete tan wona e pete tan ko diwan Fouta o foof diwan Fouta foof ko pamodiren tan pamodiren tan pamodiren tan pamodiren donc ko wiide on tan oy wi ɗon kala ko haalaɗo hen kala e ko caɗele haalaɗo emin paami eɓe paami kono ko heewi hen kala ko heewi hen ko laamu jogui ko ɗum laamu jogui ɗum sa wi hôpital sa wi hôpital a wi personnel hôpital ay personnel hôpital ceerno min hande hay so mbaɗa wawi yobde yimɓe sappo o wi hayso ɗo yobde mi wawa nandude ɓe hôpital he mi wawa nandude ɓe hôpital he mi wawa mi wawa mi wawa mi wawa koy hay so mbiɗa jogui ko joɓinmi yimɓe sappo mi wawa nandude ɓe hôpital he wawa addude ɓe hôpital he ɗum ko laamu jogui o wi ɗum ɗum ko laamu ko resnaɓe hôpital ɓe mbawi wadde ɗum hôpital mbawi heddi noon ko hôpital o o heddino hôpital omo wawi dañde caɗele goɗɗe en wawi dañde ko fate matériel walla ko fate médicament ji walla eko wayi noon ɗum emin mbawi haqqe komin mbawi kadi min gara min mbiya ɗum ɗo ko minen mbaɗi hen ɗum ene wawi wonde ko wiide on tan o wi ko wiide on tan komin mbasi wonde e pouvoir ko foof o wi koɓe mbasi wonde pouvoir ko foof ittata komin mbawi wadde ko min mbawi wadde ko eɗo doole amen tolniɗo taw wona doole pouvoir wona doole saabu min keɓani taw min keɓani gande emin jeeɗi on ɗum gande min jiɗani on ɗum ko ɗum woni gongo ɗum tan woni ko laaɓi ko donc ko haala ɗo ko foof min nani haala ɗo ko foof min ƴettata ɗo engagement ji wiide e momin mbaɗni walla momin mbattini mbawmi wiide tan ko won joɗaniɓe min ɗo henne somin kaldi e mabɓe ɓe kaldi e moon min ɓeydima famde komin mbawi waɗde hen ko momin mbaɗ ɗum min mbaɗa nomin mbaɗanno min dewna e juuɗe mabɓe ɓe jettino on ɗum onon no jetti noon eyyi so neɗɗo teddinama rewnama jungo ma ande teddin dewɗo jungo ma on jettina ɗum ɓoli ko eyyi min mbi ɓe mbi hande minen komin mbawi haalande on hande koɓe mbawi haalande on ko ganduɗa henne noppi ene wawi nande ɗum ganduɗa nofru ne wawi nande ɗum so naate nofuru ene wawi yaade e gandi yaha e gandi deƴƴo toon saabu ene nanni aɗa andi ko hollum holɗum noon koko kalmi ñande hen o wi ko ha ñande hen e émission o émission wonko ganduɗa minen komin nanguɓe wonde Fouta kañum foti wonde fawru Sénégal won kayitaji ɗiɓe tottiri son liiri ɗum minen min mbi ko pétrole yo gaz yo ɗum wona haaju amen saabu ɗum ko joni ari te hunde ko hunde nde ganduɗa koko gasata hayso tawi ko duuɓi temedere koko gasoyde ko gasata ko Allah ene hokki en ɗum gasata ko leydi ndi e ndiyam ɗam tuggandema tan dagana ha Bakel ko 320 000 hectares waalo ngo tan temedde tati e nogas ujunere hectare 320 000 hectares waalo ngo tan kalani so tawi Sénégal ene wiye ene jogui ngalu Sénégal fuɗɗori koye ndema gaynaka e awo ngo
minen ko ɗum woni yiyande amen ko ɗum woni yiyande mabɓe to yeesal en marche ɗo o wi so yeesal ko gardinmi ko ko gardinmi ko ko wadde feere nomin kolliri laawol ɓiɓɓe leydi sénégal mbete ɓe cuusa mbete ɓe pellita ƴettude kaalisaji maɓɓe ɓe nanna ɗum e nder leydi ndi saabu ko ɗum ɗo hen woni ngaalu men garidi ko ɗum woni ko cohluɗen ko min mbi min naggi emin jaggi Fouta wasani ujunere yimɓe 1000 personnes wawɓe yaltinde so famdi ha famdi goto e mumen foof 10 walla 20 millions de francs CFA mbimi min mbaɗa pari pour wonde goo e limore nde yaltinde 10 walla 20 millions mi fawa e tabal he mi yoɓaɗemi ñande hen nde kalmi ɗum e émission o nde Babacar Sall ene woni Abidjan ƴetti kam less wi kam Amadou nde ɗo yiyande nde gadduɗa ɗo hen ko yiyande wonde fayida min mbaɗa yaari hen e ma mbaɗa pari addude min nane sa addi 10 walla 20 mbaɗa pari addude 10 walla 20 millions min nen o haɗani ɗon de o wi mbaɗa wawi addandema yimɓe jeeɗiɗo ɗo kalten ɗo mbaɗa andi yimɓe jeeɗiɗo ɓe mbawmi addude janta e meɗen kawmen Abousi gonɗo Angola somi jumani noon ƴettirimi less même chose Amadou ko kalɗa ɗo ko yiyande moƴƴere mbaɗa pari pour ƴettude kaalisam abbitade ma minen kam jangde amen woɗɗani kono ko kalata ɗo ko haqqille ene naati hoore mbaɗa jaɓi ɗum mbaɗa hoolima mbaɗa pari pour yadude ma ɗum firti hol ɗum min woni déjà yimɓe sappo parɓe wadde 10 walla 20 millions firti wonde entre 100 et 200 millions dañama wona gonga min komi nannguɗo ɗum so yajnama e Fouta he eɗen jogui possibilité bawal rendinde 10 walla 20 milliards ñande nannuɗen 20 milliards e nder leydi ndi e nder diwan fo mais ala kulli haal Foutankoɓe tinat ɗum ko woni caɗele wuuro ngo ko woni caɗele diwan o ko wona goɗɗum ko kañum woni ñaw Sénégal fof ko liggey woni probléme leydi ndi sukaɓe ɓe ngala ɗo tampi rewɓe men ene maaya ngala walluɓe ɗumen ko koyɗe ɗiɗi jogui leydi ndi ko wiide tan projet on ɗon min gaccata ɗum saabu ko tourné oɗo henne tan gonno e parande ɗum tagui jowmi ɗum pour le moment mbimi Babacar Sall somi gayni momi arte moɗon momi windu foof ha leera kala neɗɗo mo ganduɗen mo Allah hokki ko ganduɗen eɗen cikki omo foti wawde nande hen min jaa e makko jettinenmo kalanen so jaaɓi yentude meɗen moƴƴi so yantani hen o wiyata o tinano ƴeewen fuɗɗade golle politique de développement minen ko ɗum min mbaɗata min natirani politique emin jiilo martaba min natirani politique emin jiilo inde min jartani politique emin jiilo kalis min natirani politique emin jiilo pouvoir pour juste jogade pouvoir min jiilaki ɗum ɗon min natire politique ko Allah e bawde mum wonko waɗe amen min tini wonko waɗe amen min jaɓi wonko waɗe amen min paami kadi ko waɗe amen ko diwi ɓesgu amen ngu somin kalni ɗum e ɓesgu amen komin haasideɓe ɗum tagi noon min gummi min mbi min natade dawrugol saabu entreprise wonɗo haaɗi mi wawa ligganade Sénégal fof wawa wonde mbawmi ligganade Sénégal fof tan ko somi joguima ko yimɓe fof ndendi ko ɗum tan woni ko wawi nawde makko ɗum saabi min gummi emin darta lefol laamugol lefol ngol noon hay goto jeeya ɗum ngol yettaka Sall ngol yettaka Niang lefol leydi Sénégal ɗum ɗon en pijirta ɗum hay goto jeeya ɗum hay goto jeeya ɗum ngol yettaka Ndiaye ngol yettaka Ly ngel yettaka Sall yettaka hay non kala jiɗɗo suutude junngo mum naata hen joni min ndewi Madina Diadji e sunare nde min jeehi donade ɓe min jeehi donade ɓe nde min kalata nde woodi ceerno mbaɗi sikko e ɓiɓɓe ceerno Hamdou Dia o wi Allah yurmo ɗum yaafo ɗum o wi
ko ɓuri min welde e maɗa fof ko ɓuri min welde e ma ko mbaɗɗa ko ko gorago waɗata ɗum mo suusa reedu mo wona gorko waɗata ko mbaɗɗa ko darade ƴetta moyen ji muɗum daro ene naata e leydi ndi wiya komin dartowo lefol laamu taw wona e laamu gonɗa ɗum mo suusa reedu waɗata ɗum ɗum mo suusa reedu watta ɗum pour wiide on tan hollude on pellital amen holɗo tolni kono noon ko woni ko mbiyanmi ko tan min neha koye diine min mawni koye diine Allah waɗi kadi yumma amen Allah ne wurti ɗum e diine no feewi pusata min tan koye diine haalanta min tan ko diine min mbaɗata tan ko diine ɗum tagi noon nomin gurdam amen min nanguiri ɗum ko gueɗe ɗiɗi min cabobinto tan kala komin jiiɗi kala komin mbi ɗum emin jiiɗi wadde hay goto wawa hadde min yaade hen yettade walla wasa yettade nde noon ɗum ko wakkilare nde emin bakkili kadi emin bakkili min bakkilake e neɗɗo min bakkilake e président min bakkilake hay goto min bakkili koye lamɗo goto bajjo ko Allah ko on min bakkili so gayni ɗum wonat so gaynani ɗum min jaɓat komin mbaɗata ko min mbaɗata ɗum ko fi sabilillah ay somin mbaɗi tourné momin mbaɗi o foof min gayni haydara min keɓani ɗo banggal parrainage walla ɗo banggal candidature so ɓennino min mbaɗa voté o ɓenni min dañani haydara min jettat Allah min ɓeeɗa golle ko ɗum woni komin jarata minen ko ɗum min jahata gande noon son jaggi on jaggi ko moon son jaggani somin dañi momin gadda ala mi wiyani on goppi ko moon ala probléme non mira son jaggi on jaggi son goppi on goppi caggal nde min kaali ɗum ɗo hen caggal nde ɗum ɗo haala min calmini on encore une fois o wi ɓe dutti kadi salminago e moɗon emin jetta on emin jaara on ɓe jetti on ɓe jaari on emin manta on eɓe manta on min beltanima on ɓe beltanima on saha wona goto o wi saha wona goto renduɓe peccat o wi renduɓe peccat emin jogori yaade o wi emin jogori yaade e jeeri ndi he emin jogori yaade e dande maayo ngo emin ganni yettoyade ogo waltoyde wuuro sogi lappol mangol ne fada min ɗum noon min mbaynima on mi ha aljuma min joftoya ɗo hende so Allah jaɓi Allah jarama on jarama merci beaucoup